KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altinande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe min jittaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o fof mboros hollade en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe mi yewni noon kono noon tan aduna e rafi wondi kono noon alhamdulillah yettere Allah mbeɗe jarno no fewi banam gorko Moussa Anne kono kadi Amadou Diop Adama Diop yiɗa ñebbe kankone vraiment merci kankone ngal ɗon banggal saabu ɓe darima no ɓe foti darorade ni ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dañde weltare huccidde moɗon e oɗo subaka son gandi noon ko moƴƴata e ñiiƴe musoje mbaɗe ɗum e commentaire uji hettiyankoɓe e biyankoɓe saabu ma wonɓe moƴƴe mumen ɗum noon tigui garirten oɗo subaka e roɓɓindu jayndeli meɗen ko ɓuuri tengtude ine anda procureur hucciti e sac ɓeɓe ganduɗa goni saktoɓe kabaruji waɗi point de presse ɗum koye weekend ɓennuɗo wonno hettiyankoɓe e biyankoɓe ko haali hen e ko woni hen ko fo nani hen kono kadi sukaɓe ɓe ganduɗa mbaɗi disparaître nder ndiyam ne koɗi toon to Fass Boy ma en gar hen joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe ɓen gudditiren jayde gendire le soleil oɗo subaka arani en koye konngudi procureur de la république kanko procureur noon oɗo subaka on ji jonde makko mo filone kanko noon ko wiidemo tan ɗo joni yidde makko walla tan ko ganduɗa ete takkama e dow Ousmane Sonko ko hen ɓe gaari oɗo subaka ɓe mbi kay maire mo Ziguinchor sarsama ha heewi tef goɗɗum ko ɓe gaari woni to banggal jangde ɓe mbiyete lycée Limamou Laye lycée d'excellence mo Diourbel e lycée Mariama Ba to banggal bakto kamɓe ɓuuri ƴewtindede darde mabɓe yette walla tan wiye résultat ji ɓuuri tengtude ko toon yaltiri garen e jayde libération oɗo subaka ari tan ko wiide sukaɓe ɓe ganduɗa ma tolno 150 toon to mo ganduɗa woni to diwan mo Fass Boy kamɓe noon ɓe jiyaka guila nden ha joni ɓe mbi timmi balde nogas ɓe mbi 30 ɓe mbi 19 saabu kamɓe ɓe mbi ko guila balde 19 ɓeɗon ɓe ngala nouvelle aji mumen to ɓe ganda to ɓe goni ɓeɗon sukaɓe ha joni tan garen e konngudi monsieur le procureur kanko procureur de la république noon o arti tan e gueɗe Ousmane Sonko wiide tan ete ɗo joni yete ɓe mbi kay o sarsama ha heewi tef kanko yette leader mo Pastef ɓe mbi yette réquisitoire makko ɓe mbi tan ko faye dossier Ousmane Sonko noon ko heewi hen fawama hen kanko noon leader mo Pastef oɗo saaha ɓe mbi tan ko o waɗi ko grève de la faim oɗo saaha wiide tan o wahat hooremo koye ñamde yardu kono noon amo foti huccidde oɗo mo ganduɗa kanko woni juge e altino wonta ɓe mbi Pape Alé Niang e tan Mounirou Diallo kamɓe oɗo saaha kay ɓene juuɗe lawol kadi garen ha joni tan e Juan Branco kanko Juan Branco noon ɓe mbi tan ko o waɗi défier procureur o naati e nder leydi meɗen Sénégal kanko oɗo yetti avocat mo Ousmane
Ousmane Sonko ngarene jande l'observateur oɗo subaka wi tan ko fawayi Ousmane Sonko kayne wayno sak tedduɗo ni walla sak kaaƴe pawaɗo e dow makko sababu ɓe mbi sac uji jeeɗiɗi ne fawayi makko ɗum tan procureur addi ɓe mbi yete kay enquêteur uji ɗi oɗo saaha aɓeneyi tan enquêteur uji nde ɓe kuccite Ousmane Sonko mubɓi ko hunko muɗum wi jabata ko ɓe mbi yete Maham Diallo e tan Ousmane Sonko ne poti huccidde ɗum kadi ko hande tigui fogori wonde ɓe mbi Juan Branco noon ari e nder leydi meɗen Sénégal waɗi noon révélation ji hanki nde ɓe kuccitey sartoɓe kabaruji kamɓe avocat ji ɗi Ousmane Sonko ɓe mbi traque tigui walla tan kanko oɗo biyeteɗo Juan Branco ko kaɗanoɗo noon nadde e nder leydi meɗen Sénégal ɗo joni noon ɓe pawi walla tan ɓe mbi yete ɓe tottiri yete yamirore yo fawe jungo kanko oɗon yette garen ha joni e banggue las jayde las oɗo subaka kamɓe noon ɓe gari tan ko wiide procureur oɗo saaha kay nde hetta konguɗi muɗum ko direct Ousmane Sonko fayi prison ɗum noon woni tan ko ɓe gadde oɗo subaka kamɓe jayde las garane jayde Sud Quotidien oɗo subaka noon wi tan ko altine oɗo kay ko altine bawɗo dañede kulhuli tigi sabu ko hande Ousmane Sonko foti huccidde juge ɗum noon woni tan konguɗi ɓe gadde oɗo subaka ɓe gartitay e goɗɗum ko ganduɗa yete ɓe kaali hen woni yete mo liyonaji ɗi Sénégal ɓe mbi yete oɗo saaha kay deuxiéme sortie mabɓe koɓe waɗɓe ɗum raté garene jayde Vox Populi ɓe mbi Cheikh Oumar Anne suuti konguɗi muɗum kay ɓe mbi addi gongaji muɗum tigui e tan arrestation mo Ousmane Sonko walla tan ko Ousmane Sonko fawa juuɗe ɓe mbi kay Pape Alé Niang oɗo saaha nani e juuɗe lawol woɗɓe ɓe ganda kamɓe ne ɓe noddama e banggue lawol ɓe garti ha joni tan e chef de mo Pastef ko fawayi dow muɗum ɓe mbi avocat ji ɗi kay kamɓe oɗo saaha ɓe darima tigui gam daranade o mo ganda kanko woni client mo ɓe mbi ko mandat de dépôt noon kanko Ousmane Sonko jogori waɗede garene jayde le quotidien noon wi tan ko so bakatuji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ne wawi rewrede Ousmane Sonko ɓe mbiyete contre ko to banggue contumace mo ganduɗa yete ko kañum o waɗano yete juge ɗum ɗon noon ɓe mbi nani oɗo saaha en sursis ɓe mbi e gueɗe goɗɗe ɗe ganda ƴeewa ɓe mbi Juan Branco noon oɗo saaha nani yiile ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde les échos noon ari tan ko ha joni e Juan Branco ɓe mbiyete oɗo saaha kay aɓeni koyɗen nangudemo saabu kanko noon ko kaɗanoɗo natde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono noon o forsi hawo naati kanko Juan Branco garene Ousmane Sonko ha joni ɓe mbiyete ɗo joni kay koyngal gotal ngal nani nder prison gongal ngal nani boowal ɗum tigui woni koɓe gadde oɗo subaka ɓe mbi Pape Alé Niang noon oɗo saaha kadi fawama jungo hen tigui ɓe garti e oɗo subaka jaafoɗon jayde tribune gareten jande tribune noon e konngudi tan Bougane Gueye Dany wiide makko tan Ousmane Sonko ko victime mo systéme o yete ko ɗum tigui saabi mo fawede juuɗe ɓe mbi leader mo Pastef oɗo saaha fuɗɗima tan grève heege oɗo saaha kay ɓe mbi alerte tigui to embarcation toon to ganduɗa woni Fass Boy ko tolni temedere e capanɗe nayo sukaɓe woni ɓe ganduɗa ete oɗo saaha kay ɓe jiitaka saabu ɓe nanno koye galuji ɗi walla tan wiye ɓe nanno koye ɗum ko ganduɗa woni yete laaɗe ɗe gam faade toon to Espagne ko wiyete Barça walla Barsak garen ha joni jayde stade coftal ɓalli uddita damal ɓe mbi Ismaïla Sarr e tan Elimane oɗo saaha kay kamɓe ɓe kolliti koye mabɓe toon to ganduɗa woni club mabɓe goni wo ha joni tan ɓe mbiyete ɓe mbaɗi tawi ko jeygol toon to vélodrome ha joni ɓe garte Sadio Mané mo ganduɗa oɗo saaha kayne jogori signinoyde hande ni o waɗoyta visite médical toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo Dubai o fayi ko leyɗele arabeɓe to ɓe mbi noon e ko faye banggue koppareje ma tolno e milliard uji 10 e so limama e koppareje men CFA ɗum ɗon noon ko lewru fo wonata hettiyankoɓe wenkoɓe ɗon tigui guddirten hello wongo joni wonta sallah lamdo jaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon en diwata tawa en kalani ko faye to banggal
ko wiyete émigration clandestine ƴewtindama ɗeɗo balɗe koko ummiti tigui ɗum ɗon noon sukaɓe ganduɗa ina ƴetta laaɗe gam faade toon to diwan mo Europe yiiloyade to nete ko ganduɗa mataw seɓorta no ɓe goniri ɗo ni yiyete saha fo noon haale wiye crise mondiale o ko partout crise mondiale o ni yaari walla ni yaari kono noon kamɓe ha joni ɗum tagani ɓe mbaɗi perdre espoir e ngal ɗon banggal saabu hande so ƴewtidama ɗo e diwan mo Yoff ñanden tan toon laana teeri hewɓe mbasi pittali mumen jaltina ko tolne yimɓe nogase ko rewi mbasi pittali mumen heddiɓe neni kedde e nder ndiyam ko dadi hen ko walla ko dandi hen ko ne wawi wiyede timmani sappo e laaɗe ɗe ganduɗa watta ko 100 fayi 200 yimɓe ɗum ɗon hulɓinima hande ko tolni 150 gummo e leegal jaaha ko tolni lewru hande jiyaka pawaka guite ɗum ɗon hulɓinima no fewi ɗum noon koko ganduɗa ete hande so wiyama laamu yo ƴettu hen yette responsabilité ji mum walla wiyama jignaɓe yo ƴettu responsabilité ji mumen saaha wiye ko kamɓe jignaɓe kay poti darade walla ko pression sociale nangui ɓeɗo sukaɓe woni mana ko jignaɓe mbiyata kaari firti a firtani walla naggam kono noon hewɓe yahoɓe jennaka mbiyaka firtani mbiyaka haydara ko yimɓeɓe ganda saaha ni jogoto ko liggeyaji mumen moƴƴi ha mbawa hen rendinde hunde naata e laaɗe ɗe jaaha ɓe noon yaaɓe ko wawi wiyede ko famille saabu ko wiyama ko tolne capitaine uji 80 ine jeeya hen walla capitaine uji 50 ine jeeya hen ɓeɗon ko ganduɗa ete gowi ndiyam e ko way noon kono noon ko wiyete saaha fo neɗɗo ko ɓuuri susde fo saaha ko ɗum woni ko warata ɗum te noon ndiyam kam koko ganduɗa ala ɗo neɗɗo nangtoto hen ko maayo saka noon e maayo hatgo ngo ma woɗɗo yetta ko vague uji wonata saabu sone haale so ɓeɓe ganduɗa goni anduɓe ɗum ɓe spécialiste uji ne kala mbiya wonɗo neɗɗo yettoto ko timmi vague so ummima yaaha ha 30 métres tima laanaka ɗum ɗon so yani dow laana heƴani hen wadde noon maayo hatgo ngo ko ganduɗa ko gueɗe Allah tan goni hen te noon yimɓeɓe ne poti ndentade no fewi te noon ne miijo jignaɓeɓe saabu foof jignaɓe hande so neɗɗo yeehi mayri cukagu hande wari jignaɗo muɗum wari ɗum à l'intérieur wari ɓernde muɗum wari aduna muɗum haydara safata ɗum e aduna muɗum saabu hay goto ñagaki Allah hande ɓiyum arditoyo ɗum ko mette ɗe ganduɗa ni muusi wadde noon yo sukaɓe miijoto ko way noon goɗɗum ɗum galten koye rafi biyeteɗo obésité ɗum noon jayde le soleil ari hen oɗo saaha ɓe gaari tan koɓe mbi ko poids social e sukaɓe ɓe ganda ene jogui ɗum obésité noon woni sukaɓe ɓe ganda ko ƴewtindaɓe ene jogo ɓalli no fewi ne wawi puɗɗorade guilay subaka ko ɓuuri hen hewde noon ko rafi addata ɗum saabu guila cukalel ngel ne woni suka ƴewtinde daña ɓandu ɓurtudu ɗum ɗon koko foti waɗede traité guila ne famɗi goɗɗum ɗum kañum e kwashiorkor woni rafi mo ganduɗa nangata cukalel ɓuuco ɗum cukalel ngel gasa ha laaɓa ceer sukundu wojja jiiya ɓandu ndu gasa ha laaɓa hoore mum hoore nde ɓurata ɓandu ndu ɗum ɗon fo ƴewtinde kono noon jiiɗani kadi rafi goɗɗo mo ganduɗa nangata ko hoore cukalel ala kwashiorkor koko ganduɗa sukundu cukalel ngel wojjat coy cukalel ngel yaaha ha furɗa ɓandu mum yiyete manque vitamine uji ko way noon ko noon obésité way ko gueɗe ɗiɗi tan ɗo neɗɗo o yorat kos oɗo neɗɗo o ƴettat ɓandu ha ɓurta ɗum noon foof koko foti waɗede traité guila ne woni subaka guila ne woni cukalel haade addude caɗele e muɗum so mawni walla yaaha ha mawna ba gueƴira muɗum ne tooña ɗum ne mbiya ɗum ko pata walla ko joom ɓandu walla ni foti ko woni hen foof cukalel guila ne woni suka sa ƴewtidima won gueɗe muɗum yo waɗe traité saaha jiiya cukalel ganda ñiiƴe muɗum puɗɗoto yaltude koko watte traité tan guila ni woni cukalel so ñiiƴe puɗɗima jahani place mumen so nawama e dentiste waɗana ɗum appareil ɗi ceerani haydara ruttina ñiiƴe cukalel ngel tawa timmani hay lebbi 6 ruttina ñiiƴe mum foof gona en place ɓuuri cukalel woppe wooda dégâts ji ganduɗa rewa ɗum ha mawna o daña complexe e hoore muɗum ɗum ɗon fof ne waɗe réparé yo yimɓeɓe mbatten hakkillaji mumen no fewi saabu aduna o hande koko
ganduɗa ete waɗi développé aduna wo yeehi aduna wo yaaji hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon tigui ɗon guddirten roɓɓinu jaydeli meɗen ha gongol meɗen rafiji ma en gar hen goto par goto so allahu lamɗo jaaɓi solution ji eko addata ɗum ko foof bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen e banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall Allah jarama on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.